ɓamtare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique takkusana yoni to jolofa linguére raneru ko on waktu yoni ha to lumbilana e ko taari ɗum kala ene jeeya e gardidi kabruji men to leydi sénégal subaka hande o mawɗo leydi ndi udditi jonde wattude jeeɗiɓire ko fate e ndenka e jaam e nder afrique lamɓe yonɓe gaari hen to leydi mauritanie gouvernement leydi ndi serani erade ɓiɓɓe leydi ndi nde ndenata ladde nde ha tenti kuɗoli kame leɗɗe kala nden jonde yuɓɓinama hanki to nema e gardogola jagorɗo gaynaka to leydi mali koninkoɓe leydi ndi ɓe hinde faama ɓe kolliti jeeɗiɗi ha nogasiɗi ndu lewru octobre ndu gonɗen ɓe jooɓima kene tolno e capanɗe tati e tati fittandu taw ko ɓen joguitiɓe armeji ɓe bonni basuji kewɗi ɗum waɗi ko nder diwan mofti kame sana ha fayenma to douenza to leydi guine konakiri nandiral hakkude CEDEAO kame laamu transition mo Mamadi Doumbouya nandiral heɓama hen duuɓi nogas e nayyi ko ardoto leydi bernomin jafoɗon lebbi nogas e nayyi ko ardoto leydi ndi o tottiti ɗum civil en kabruji men manawen ha to Côte d'Ivoire Burkina Faso Ghana ma en jaaha to Niger kame Somali kame Cameroun musidɓe tedduɓe woto goɗɗe joni jañoɗen ciggam nangue wolgue diaw ari addi ko jaam addi ko ɓamtare e nder rendo meɗena ciggam nangue wolgue diaw ko équipe keblaɗo to leydi turki wawɓe golle mumen to fannu installation panneau solaire kame gueɗe goɗɗe jaadoje hen kala ciggam nangue wolgue diaw hande ari gam yeynanade en lappipine ɓamtare men ciggam nangue wolgue diaw e gardogola Harouna Daouda Ndiaye to Tumbela ciggam nangue wolgue diaw ko équipe dariɗo timmuɗo wawɓe waɗandema installation coura mo hinde panneau solaire e nder galle ma kala ciggam nangue wolgue diaw ene waɗanma to woyduma installation moƴƴo hay so tawi woni yettima 100 métre ma heb ndiyam ha tina ɗum e hoore maɗa so forage joguiɗa guila e galle ma guesa ma jardin ma ɗo mbawɗa wonde kala ciggam nangue wolgue diaw ma ɗoftide maɗa ciggam nangue wolgue diaw ne jogui matériel uji timmuɗi kaɓirɗe timmuɗe panneau solaire aji firgoji congélateur uji lampaji keesi jaaduɗe jamanu diwɗi to leydi turki ha to Allemagne kala ko marque moƴƴo bawɗo yaltinde ndiyam panneau solaire aji dokkoji jeygue ciggam nangue wolgue diaw ko heblaɗe heblo moƴƴo installation keeso jaaduɗo e jamanu ciggam nangue wolgue diaw sa yiiɗi jokkodirde mabɓe keɓa hen ko laaɓi ciggam nangue wolgue diaw ene andina yimɓeɓe kala hoolare woni kala sa yiiɗini ɓe gara ɓe mbaɗanma installation timmuɗo e nder galle ma ha gayna keɓa hen beelema nde puɗɗoɗa nannude junggo e poosa tongoɗe ciggam nangue wolgue diaw joni joni woto woɗɗu 77 566 40 22 walla mbaɗa 00 221 77 566 40 22 nden tongode ande waɗi hay whatsapp so tawi ko numéro mo leydi Mauritanie 00 222 46 97 84 75 musidɓe tedduɓe mbadden dando faade ciggam nangue wolgue diaw ceerno jibisi ko wittiyanke leɗɗe ko safriyanke safruji fina tawa ceerno jibisi ko jaadinɗo ɓalawale danawal kala ceerno jibisi ko laaɓɗo reedu ummalaɗo wune ceerno jibisi ko bawɗo listihara moƴƴuɗo longala
jawɗo firtude dabruji weddaɓe korte ceerno jibisi ene yawran ɓe rewɓe ronkuɓe sowade rewɓe dartoraɓe e rewɓe musidɓe tedduɓe ɓe ellaji mumen ndewani lawol ceerno jibisi ene safra ɓe ene wonduɓe kista fibroma doggam sitta worɓe ustaraɓe goragu ceerno jibisi ene jogui leɗɗe fannuji tati hen fannu goto so tawi a hutorima ɗum fodde sappo e tati rafini yalta ma ha laaɓa fannu goɗɗo so a ƴetti ɗum fodde sappo e jeenayi rafini yalta ma ha laaɓa fannu tataɓo waddete koye gawri samme walla gawri ndemiri so tawi a hutorima ɗum fodde temedde rafini yalta ma ha laaɓa ceerno jibisi ne jogui pegge e usula bonnoji dabaruji e ɓeydoji arsigaji ceerno jibisi ko bawɗo listihara dokkatama ko inde ma inde nene maɗa o haala ko woni nder ɓerde ma ha mbiya yoni so tawi ko wonɓe nder leydi Mauritanie ko ujunere mbuɗu wonɓe Sénégal e dendagal leyɗele takkiɗe leydi Mauritanie ko 4 CFA wonɓe Europe Amérique Asie ha Afrique central kala ɓen hay mbuɗu jomum yoɓata ko gratuite ceerno jibisi ne andina dendagal kilineɓe mum e oɗo saaha joni mo tawi nder Nouakchott to legal nettek sara jeere nettek to base makko mawɗo ɗo kala jiɗɗo jokkodirde e ceerno jibisi numéro makko téléphone ko 47 22 80 84 ceerno jibisi ene jogui miñum mo golloto ne wiye ceerno Alassane Sy jiɗɗo jokkodirde mum ko 48 jiɗɗo jokkodirde ceerno Alassane Sy ko 48 10 0013 ceerno jibisi ko labɗo reedu malaɗo woni so tawi o yennama ka miskino o safruma ha mbiya wen tawa hay mbuɗa yoɓani ceerno jibisi mbadden danɗo faade makko gorel teya ko haako moƴƴo iwruko en tokkore di nooro ari ko wallude en e safrude en ha moni kala yiito hen hoore muɗuma teskama o saaha mo gonɗen ɓalli kewɗi ko jaaɗoji guloji nonne kadi ɗaɗi kewɗi ko cukkiɗi ha ɓalli mbatti musde yimɓe tuƴi koyɗe musoje koppi musoji taw jeeyi sababu ko ƴiƴama dogata e ɗaɗi jomuma an joguiɗo AVC jogui cardiaque ɓandu wuloro ɓandu jaaɗoru sa jokkodire gorel teyya joni joni keɓa hen ko laaɓi gorel teyya ko haakono haako wargani a wulnat ha wuula juppa hen ndiyam aɗa yara aɗa yiita hen cellal ɓandu maɗa sa yiiɗi hebde ko laaɓi ko fate gorel teyya jahata koto site mabɓe internet a mbaɗa www.gorelteyya.com joni joni keɓa hen ko laaɓi tonggode gorel teyya beele mbawa jokkodirde hen so tawi koto Touba gonɗa jokkodirta koye Moustapha Mbacké 00221 77 631 71 68 walla so tawi koto Kidira gonɗa jokkodirta koye galle ceerno Habous Diallo 00221 77 554 75 54 so tawi gonɗa koto Gabo jokkodirta koye biyeteɗo Pape Kana mbatta ko 00241 077 39 57 97 so tawi koto États-Unis d'Amérique gonɗa Abou Sow Kawral Fouta business plus 1 34 77 01 56 77 so tawi gonɗa koto leydi France jokkodirta koye Harouna Ngayda mbatta ko 06 50 99 64 43 musidɓe tedduɓe gorel teyya ko jaam ɓalli e cellal men woni heena kettode kaburuji mon e ɗemngal pulaar Afrique Asie Europe Amérique Moyen-Orient Océanie jaam ñalle moon musidɓe tedduɓe aaɓnde nogase nayya yarkomaa hitande ujunnaje 2 e nogase 2
yonti kumpital mene ɗemngal pulaar ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo mon giɗo mon sehil mon Sar Abdullaahi Saar to karallagal weltare TV ha mbawon yebde nati mon ɓosooje ko musidɗo mon Saydou Abouba kabruji men ɗemngal pulaar gattoten koyoɗo hen accident musɗo baɗɗo hakkunde Linguére e Matam taw koye otomo 4x4 kam yani e saret goto gonnoɗo e taccude lawol sara nokko biyeteɗo Lumbilana ko ɗon ɗum waɗi gorko ɗum waɗi ɗiɗo mbasi en pittal men taw ko wonnoɓe e oɗon sareda Deyla Sow mo duuɓi 51 ne wonde baɗum biyeteɗo Moussa Sow mo duuɓi 34 kamen gonno e oɗon sareta kamɓe ɗiɗo kala ɓe mbasi en pittali mabɓe kanko Deyla o noon ko ɗon e ɗon wasi fittanu makko Moussa o noon ko ɗon ɗo nawetonoɗo suudu safara ko ɗon wasi fittanu mum caggal mum gendarme aɓe gari toon gam yurnittade oɗon accident no yarunno ha joni koye Sénégal keddotoɗen horejo leydi ndi Sénégal Macky Sall subaka hande o tawama toon to centre international de conférence Abdou Diouf wa jaɓɓima toon horejo leydi Angola kono ne kadi ne wonde horejo leydi Guinée Bissau kame délégation aji iwɓe nokkuji kala ha tente Afrique ken abbo e temedde tati délégation woni bismaɓe gam oɗo saaha heɓanade jonde jeetoɓire ko fati banggue forum jaam e kisala e nder leyɗele Afrique ɗum woni ko fuɗɗi hande toon to jaam ñaaƴe toɓɓere nde noon mantinide ko jaam duumiɗo e nder Afrique kame dawrugol juɓɓugol ha ɓuura yarude hen yeeso ma en gartoye oɗon kabaru so en keɓoyi e nder toɓɓe ɗe ñalawma ko ɓuuri wawde lollude hen gartoten koye toɓoli mawɗi jippotoɗi e cirtilɗi ndungu woni ciltirɗi ndungu caggal ɗon ɗo ndemaka yi ha moƴƴi to banggue guerte to banggue gawri kala ko fati banggue fédération nationale des opérateurs privés ɓenne kadi kolliti kulhuli mumen nden jonde ɓe mbaɗi ɗum ko toon to Kaolack ɓe kolliti e rango mabɓe faade laamu ngu e gardugol Modou Fall ha tente jagorɗo ko fate banggue ndema nde wallita wonande remoɓe ɓe nde tawno so tawi ha hande baade ɗe en rutti jippade so yeehi ha guerte ɗe puɗɗima ɓendude kalɗo wadere memi hewata kadi ko futtude bonna kadi ko remrano ko ɗum noon aɗi eri nde yimɓeɓe ballete ha moni kala wawa nattinde ko remi ko jaam e cellal e nder nokkuji mum kala ko fate banggue cellal ɓalli haɓade walla ni ustude mayɗeli ɗon ɗo neɗɗo rokkata gurdama hakkude debbo e ɓiɗɗo hakkude debbo e suka woni debbo e ɓiɗɗo eɗen gandi ɗon gueɗe kewɗe ne kewi ɓennude ɗon ɗo jibinirgol ɗo ko ɗon mayɗeli kewi wadde ko ɗon kadi gurdam heewi rokkede nden jonde noon yuɓɓinama ñalawma hanke o to Kafrine gardugol docteur Amadou Doucouré dañi noon toɓɓe kewɗe kalaɗe hen e nder ɗen toɓɓe noon ɓe kolliti ɗiɗo hen duuɓi sappo cakkitiɗe dañi tigui ustugol manggol ko fati banggue ɗiɗon mayɗeli kono kadi maɓe jokku darde mabɓe fayidinde haɗeɗo hen gueɗe kala ɓuura nattude latade e nder rendo ngo kala ha joni keddoɗen koye leydi Sénégal garten ko fate banggue ɓamtare taw ko diwanuji nokku biyeteɗo Kër Ndiaye ene to Kër Ndiaye som ne tawi nder région mo Louga kene tolno 35 woni wuuro ha tedi kadi ardiɓe ɗeɗon guure kamɓe kala ɓe juɓɓini union communautaire ɗum noon ko yidde oɗo saaha daranade diwan mabɓe to banggue ndema e gaynaka kame nden kay kisal kala caggal ɓe kolliti doole mbawi ko ala doole dental kam woni doole ɓe kolliti ɓe dentini doole mabɓe gam rende leyɗele mabɓe ga tettede kono kadi ñagade brigade gendarmerie kame sapeur pompier e onge forêt ha wawa renandeɓe ladde mabɓe kono kadi maɓe ɓamtu diwan mabɓe taw koye moɓodiral kamɓe kala ɓe kolliti oɗo saaha wonen worɓe joomen ngaaluji taweteɓe guure mabɓe heeɓiɓe yaltinde ngaaluji kono kadi moni kala ma yaltin gam ɓamtude union communautaire kene tolno 35 wonande wuuro henduɓe waɗɓe moɓodiral gam ɓamtude diwan mumen haalde woni konngudi ene kewi waddude caɗele hanki nde o bisma yewtere nde mbiyata kuccam e kuccama woni face à face kanko Gaston Mbengue yaltini noon konngudi gam wiidemo dawriyenke biyeteɗo Malick Gakou oɗo saaha liggonto ko mawɗo leydi Sénégal Macky Sall
pour candidature mum 2024 o non nanirani ɗin kongude jaam yeddi ɗum fenni ɗum holliti oɗo saaha ma portuma plainte kono kadi ma nela hujjiyankoɓe mum mbawa wadde hen yewtere mawde ko jeeyi sababu ono happira ɗum ni henna gueɗe ɓurɗe hulɓinade koko wayno bodde ni to amete walla to yarete hewani wadde kareli kono teskama oɗo saaha e nder jumaji ɗiɗo Allah reweteɗo ko ɗon tigui karelli ɓuuri wonde nde tawno ko ɗon yimɓeɓe mbasi tigui toppitade ko addata ɗumen ko nde tawno suudu Allah eɗen gandi seyɗane fotani hodde ɗon nokkuji gameteɗi nokkuji pijiteɗi kewani wadde kareli teni ko toon seyɗane o hoɗi jeeyi sababu wonande almameɓe ɗiɗo hanki kikiɗe kaɓi haare bonde to sikka baba imam Diop ene wonde imam Khalifa Ndiaye ko ɓeɗo hen pindiri goɓɓe e pette ɓe mbattidi ko weddodirde paɗe caggal mum noon wonande kees juma o gam dirtinede kene tolno e million ngaji 5 taw ko keesa juma karaka amitié ɗum noon haalaka wattidi hande ko to laamu caggal teskede ɗeɗo hen gueɗe hewɓe kolliti on imam bukkodiraɗo pindiraɗo goɓɓe beddodiraɗo paɗe wawata wonde imam oɗo sa ardade caggal ɗeɗo hen gueɗe ko gueɗe ɗe jooɗani e nder a rendo ngo tene kadi ko gueɗe teskade e nder jumaji ɗi ɓe ko tikkodiroɓe ɓe kaldata komin noddinta min wurnata min duwoto natti wonde Allah ya juuloy a banggue goɗɗo ha joni koye Sénégal keddoɗen finoɓe to mban ha hande ne gullito leydi mumen ɗum ko caggal ardiɓe commune mabɓe ndeɓe tuumi ɓen ne jeeya walla ni ne tottira leyɗele mabɓe ɗo ɓe gaynata ɗo ɓe ndemata kene tolno e ujunere e temedde 7 hectare woni hande o gooƴa mabɓe ko tettude ɓe kolliti ko mawɓe mabɓe mamira mabɓe darino ha ndin leydi laataniɓe hande noon neɗɗo tan arata toɗɗe yo ardo commune aji mabɓe sifodira e entreprise aji walla société ji goɗɗi gara tetta leyɗele mabɓe ɓe tuumi e noon ko société sene jinjane wonde entreprise en jee ko fate banggue ndema ɓe kolliti ɓe pondi hen a ƴiƴam mabɓe a kala no woruno garten koye agenda ndeɗo hen yontere mawɗo leydi ndi hande toon to Diamniadio gam uddide jonde kisal e nder Afrique ñande alhamisa nde no gasi 7 octobre mawo yaha toon to Thiès gam fawoydema tuufere école mawɗo no fewi ko fate banggue yogay hebloji garɗuɗi ñande no gasi 7 aljuma mawo yaha toon to Diamniadio gam udditede toon nouvelle ville kesso mo Youssou Ndour ko fate banggue golle jogorɗe a gollede e nder mum guila hebloji ha e gueɗe goɗɗe kala seeɓi kutanam toonne kadi hanki kikiɗe ko sukaɓe finoɓe toon mbaari boliɗɗi jeeyi sababu ko mette wonande deuxiéme pan taw ko terre wonande jirlotoɗo e nder boli Dakar ɓe kolliti ɓe namdi ko gueɗe mabɓe ko wayno haalisaji mabɓe ko poti tottede gam ittede ɗon wone gueɗe kewɗe hanki noon ɓe mbaari lawol ngol gendarme ɓe nottima hen ha beddi toon gaz uji no gas e joyo suka nanganoma hen to Kolda mouvement Kolda debout woni fedde Kolda ummo oɗo saaha ɓe jurnitima sukaɓe rewɓe hewɓe ene acca jangɗeli mumen gam hebde galle jooɗo gam caɗele ngaalu sodde bikuji e kayeji e kerŋaji oɗo saaha ɓe nanni juuɗe posuji gam yaltinde pañaji bikuji e kayeji e ardoise uji ha e gueɗe goɗɗe kala gam welnade sukaɓe hewɓe nuttoto e cuuɗi janguirɗi ha toon to saare baaji gam hollirdeɓe hay goto ɓe ɗaccata ha caggal jeheten ko toon to Ziguinchor taw yin toon musidɗo men Amadou Ishaqa Kebe assalamu aleykum wa rahmatullah. Waaleykum salam wa rahmatullahi taala wa barakatu. Sar Abdullaahi Saar a salmitama a juurama e dennagal Weltare TV kabaruji garanɗen ɗo e nder Ziguinchor ma Mbagnang ministre de tourisme o waɗi jillu makko ɗo e Cap Skirring hecci hanki ina wayno o wi avion garawanijo addude tourisme en jippima ɗo e aéroport Cap Skirring ina addi tubakoɓe hewɓe ɗum noon ina moƴƴe leydi ndi ina moƴƴe région hôtel aji ɗi gila coronavirus ari fewde joni hôtel aji ɗi koɗi uddunoɗi eri dappi président de la république waɗi hen ballal muɗum hesɗitinide kadi foof ɗum noon woni weltare Sénégal woni weltare tourisme woni weltare région o eɗen gandi maire Kafountine oɗo wiyete ko David Diatta
kanko de wonko haali o wi école aji ɗi ina poti wallede gila e kalasuji ɓeyde e jangguinoɓe e fermeture uji e yentude e kayeji e bikuji yentude e balle fof laamu ngon foti addude kono noon kamɓe ɓe cuwa taw o yiide eɓe mbiɗi juuɗe mabɓe kono noon ala fof ko naati juuɗe mabɓe haaɓe mbawa tottude ɗiɗo école aji mbawa janggude jangde moƴƴere ɗum noon eɗen gandi léppol afiya min ndi oɗo kañumne de wonko haali o yoɓe puɗɗo jangde nde tan so Allah jaaɓi ballal ngal ma ummo e laamu ngu ara fewde e mabɓe ɗum noon eɗen gandi ɗum woni ɗo henna kaaɗo haala kaaleteka ɗo e nder Kafountine e ko taarih Kafountine weltare TV musidɗo mon Ahmad Issa Keɓe gorko mbotto kabruji ɗo foɗo radio Zik FM jokkondirde Sar Abdoulahi Saar yalla koye walde jaam allahuma amina ya rabbi sen gewi to Ziguinchor paɗen koto leydi Mauritanie gouvernement mo leydi Mauritanie serani kala saaha erade ɓesguji leydi ndi nde tamboto nden kay kisal ladde nde ha tente kuɗoli kame ladde nde nden jonde yuɓɓinama to nema gam oɗo saha hirjinde wonande yimɓeɓe nden ndentotono moƴƴi nde tawno huuɗo jeeya koye ngaalu manggu no fewi waɗa saha mo gonɗen heewi hande ɗo sac maaro ɓuri ni wonde moye seer gaga hen gueɗe ñamateɗe taw kadi ganduɗa ñamata ɗum ko daabeje ɗum noon so tawi yimɓe kala paami ɗum ceeɗu ne woɗɗi ne wuula tene kadi daabeji ne koro nen donc yimɓeɓe kala giway kodorɗe mumen ha e nokkuji men kala gam ɗaɓɓoyde gurdam ɗen daabeji ɗum noon so tawi jomiraɗo addi ladde mum suuɗima ha yooɗi kede fate banggue guura yimɓeɓe poti ko toppitade ɗeɗon gueɗe ha timma to leydi Mauritanie keddoren ha joni leydi Mauritanie gouvernement mum yonnani hay seeɗa e wiide jagorɗo hakkude leyɗele mo leydi Mauritanie taw ko jango ngo ursi waɗi faade navire pétrole taw koye nokku mo mbiyata Hadramaut taw kadi ganduɗa koye bateau jinnoɗo kostude to port mo Daba ha ganduɗa ne tawi Arabie Saoudite ɓe beddi e mum ko bomboje kono kadi leydi Mauritanie holliti yonnani ɗen gueɗe hay seeɗa gouvernement mo leydi Mauritanie ummani campagne vaccination ko fate banggue daabeje ko fate banggue nayyi ɗum noon umminta koye lewru novembre nden jonde kadi waɗi ko toon to nema e tawtorede jagorɗo gaynaka gam erade yimɓe kalde keɓoto ɗo saha mo gonɗen haɓade yogay ñabbuji taw ko daaɓeteɗi e nder jawdi ndi kanko on jagorɗo Mauritanie banggue gaynaka o holliti kikiɗe hanki o kene tolno 253 nouveau cas taw ko fièvre de la vallée de Rift ko kañum woni ko yiita e nder état ji 6 e nder leydi Mauritanie taw kadi ɗum ko ñaw garowo e gueloɗi ha e daabeji kala yaha ha natta e nder yimɓe erima noon wonande ɓiɓɓe leydi ndi nde ɓurata wawde rentade kono kadi ɓen aynaɓe hettuɓe ɗin fannuji nde ɓurata wawde rentade no fewi worɓe joomen ngaaluji Mauritanie naɓe hanki juukima to bowal laaɗi diwoje ngal luwanda woni Angola ɗum ko caggal nde ɓe gonno e laaɗa ndi wowa ka privé yinnoɓe yadeɓe toon to Angola hewɓe mabɓe noon ngala visa koɓe jettato kada jippade ni nadde e nder leydi ndi ko wona ɗum ko noon ambassadeur mo leydi Mauritanie taweteɗo toon to luwanda wawi yaade toon yewtide mabɓe ko mabɓe keeɓi visa ji mabɓe nde ɓe mbawi yaltude ɗiɗon nokkuji ɗiɓe gonno ha joni keddorɗen koye nder leydi Mauritanie jagorɗo gaynaka hirjinoji hankiɗi o waɗi o holliti ɓoyata usine walla mbiyen ɓoyata usine kosam ma feeña taw kadi ganduɗa ko usine kosam jaaduɗo e jamanu ma feeñ toon to nema bawɗo wallude sippoyoɓe kala ha yimɓeɓe mbawa tigui dañde kosam moƴƴuɗam nde tawno daabeji ɗe ne jaltina kosameje ngakki tan ko machine aji bawɗi waylude ɗeɗon kosameje ha wona hunde duumatode taw kadi hunde ne ɓuura wawde yadude e jamanu hôpital mo Attar ɓoyata fuɗɗo golle mum e wiide jagorɗo cellal ɓallimo leydi Mauritanie ɗum ko hanki jillu makko toon to wuuro nema o holliti oɗon hôpital mo ganduɗa ma wona 160 ujunere métre carré mo ganduɗa nder mum
ene waɗa temedere capanɗe joyi daɗɗuɗi ɗo neɗɗo fotata lelade on hôpital ma fuɗɗo golle mum sappo e joya lewru novembre so jomiraɗo haaji association cheikh jaltini kene tolno e temedde nayyi e nogas deftere alqur'anil karim kame defte sariya kala gam rokkirde ɗumen jumaji e jamaji kono ne kadi rokkirde almameɓe ha tenti kadi faade ardiɓe duuɗe janguinoɓe qur'anil karima taweteɓe ndeka leydi Mauritanie gam wallidde jowmen al akhbar ɓe kolliti Mohammed wul Abdullahi Saar gonnoɗo hoorejo leydi ndi ñingi no feewi sifa jangguin leydi Mauritanie ha tenti noon école gadiɗo woni classe premiére o ñingi ɗum no feewi ha tenti juɓɓudi jangde o holliti ndiɗo henna juɓɓudi so ndi tan latoto Mauritanie yawata yitade hoore mum ɗum ko caggal nde o bismano e jayde leydi France namde hakkude makko e jaydiyanke mo France a 24 maire wuro Boutelmida porti plainte faade milita goto nottortoɗo wulde bomem on noon wo tumi ɗum ko yaltinde vidéo goto ne ñingamo hen e nder oɗon vidéo jaltuɗo sare nder ɓoggi karalle kala on ñingi hen maire o holliti maire wuro Boutelmida ene jiya e maire uji e nder Afrique ɓurɗo yatirde caggal ɓurɗo uddade kadi donkuɗo wadde haydara e wuro mum haalaka noon e commune mum ɗin konngodi noon muusi maire o ha portimo plainte ñalawma hanki o nottoyima kanko hoore makko police ngam o reftiɗo rewnoɗo ngam wasdemo hulde hen haydara sen giwi toon to leydi Mauritanie paɗen ko to leydi Mali communiqué armée leydi Mali armée fama ɓe kolliti jeeɗiɗi ha nogasi ɗiɗi nduɗo hen lewru octobre ndu gonɗen wonande opération ngaji mabɓe ɗi ɓe mbaɗi e nder leydi ndi jeeyi sababu haaɓe jooɓi kene tolno capanɗe tati fittandu taw ganduɗa ko ɓen joguitiɓe armée ji taweteɓe nder leydi ndi hakkude mofti sana douza ha e nokkuji goɗɗi kala ɓe jani e basuji jonɗi no feewi ɓe bonni toon armée ji otoji motoji kame téléphone aji kewɗi ɓe tetti ɓe kolliri maɓe jokku fiyande mabɓe kala kay wat bonijo ɗo mo guini ɓe mbawa yaltinde ɗum ɓe kolliti ɗum ɗo hen tan ne laato polgu wonande armée leydi Mali to Mali keddoɗa joni jagorɗo ɗiɗi hanki colonel Assimi Goïta neliɓe faade to mofti ɗen jagorɗo ɗiɗi jagorɗon nden kay kisal woni jagorɗo gueɗe nder leydi kame jatingol laamu ne wonde jagorɗo social ko fate banggue balle ɓe jettima hanki to mofti gam muññitoyde ɓen waranaɓe e bis goto jaɓɓunoɗo e pittola ha jeeyi sababu sappo e nayo neɗɗo mbasi en pittali men hakkude sévare kame banja gara gam muññide ɓen yettinde duwaw gouvernement o ha tenti e duwaw hoorejo leydi ndi kono kadi ɓe jeehi ɓe jadani e juuɗe ɓole ɓe gaddi enveloppe tekkuɗo no feewi gam muññitirde ɓen nde momtata gonɗi mumen ko jomiraɗo waɗanno waɗi gasi kayi Bamako sukaɓe finoɓe to hayi pelliti daranade laamu mumen pelliti darano wuro mumen ɓe kolliti lawol hayi hande no jiya e lawol ɓurgol wawde nannude ngaalu e nder leydi Mali caggal camion ngaji giwoji Sénégal kala ko ɗon ndewata giwoji kadi Bamako faade Sénégal pop ko ɗon ndewata kono lawol ngol ko bongol yahata ko moƴƴani hande ko accident ji ene mbayno leydi ɗum noon ɓe erima gouvernement o nde fewnata laabi ɗi ko ɓuuri yawde yaccade walla ala ɗo tan e balɗe seeɗa maɓe guddu bolol ngol ha tiiɗa hay camion goto ni wehla goto taccata ɗona jango wannongo no gasiggo octobre taw koye poste 11 foreya ɗum wanno ko nokku bireɗo kacciyan noon ko toon ɗum wanno ne tawi région mo Ségo ha ɗiɗo mbasi en pittali men sefde 11 pore kame guidda ɗofto yimɓe andi ɗumen booli rima laamu leydi ndi nde tottataɓe kaɓirɗe celluɗe ngam ɓe mbawa habtade ɗeɗo henna gueɗe batteɗe kala saaha e nder nokkuji mabɓe hakkude leydi Mali kame Guinée wonande jinnaɓe waɗɓe ko boni e ɓiɗɗo mumen ɗum waɗi ko nokku biyeteɗo duguna tuni ne tawe e nder préfecture mo Mali ɗum noon ko babiraɗo goto kame gorgol mum cukalel ngel woni babiraɗo goto kame joom suudu mum kanko on gorgolaɗo gorduɗo e ɓinguel ngel wo jibinani kono jibini ngel ɓinguel
ko joom galle makko caggal noon nde ɓe duppi ngel cukalel ha yetti 3e degré cum yaangu ha yetti dawal tataɓal e nder ɓandu makko jeyi sabab ɓe duppi ngel cukalel ngel duuɓi sappo ɓinguel maɓɓe woni kanko baabo ɓinguel mum gorgolaɗo woni mo lomti e suudu mum ɓiyum ko ngel ɓe duppi jaroyle duuɓi sappo holko ɓe tuumi ngel wujjude guerte e nder galle maɓɓe caggal noon mette maɓɓe colére maɓɓe ɓe gaddi ko jeygue ɓe duppi ngel e ladde ko ɗon noon bañowo goto yingela ƴettingela nawingela oɗo saaha ngel tawe to hôpital mo laaɓe hanki ngel ɓendinama faade toon to Conakry kono noon caggal wittoji e nder 11 goto jinnaɓe wonande babiraɗo e gorgolaɗo mbiyama teɓ hande ne tawe e kaso ngam fadde acte bonɗo moɓe mbaɗi e ngel ɗo henna a cukalela to leydi Guinée Conakry nandiral wandañama hakkude laamu transition e gardugol colonel Mamadi Doumbouya ne wonde CEDEAO ɗum tan ko guilen 16 lewru ndu octobre ha 21 octobre e gardugol wonande Thomas Boni Yaya gonnoɗo hoorejo leydi Benin kam ɗowi CEDEAO ngal nandiral ɓe garti ha e duuɓi ɗiɗi tengurengu wonande koninkoɓe leydi ndi nde gardo wonande laamu ngu ɗon tan ɓe tottita civil en kamɓe koninkoɓe leydi ɓe mbino ɓe gardoto ko lebbi 36 woni duuɓi tati ɗum noon laataki oɗo saha wonti ko duuɓi ɗiɗi ngal nandiral heɓama ɗum ko caggal nde CEDEAO hollinno soɓe jaɓani koko teddi fawete e dow maɓɓe hono no Mali a waɗano ni to leydi Guinée keddotoɗen yimɓe tato ɓattiɓe sellu Dalen Diallo jeeyaɓe landa UFDG kañumen hande nooti noddandu gendarmerie ko addannoɓe kayitol ñande asende ɗum noon ko Fodé Ousmane ne wonde sellu balne kame Etienne Soro Pogui ɓeɗo henna notima ɗum noon ko tumedeɓe yuɓɓindeɓe seppoji ñande 20 octobre ha neɗɗo goto wasi en fittandu mum ɓe kolliti wona gueɗe joɗɗe ko gueɗe poɗɗe añede kono kadi ɗo sa en gandani so tawi koɓe dumbaɓe walla koɓe ɗaccitaɓe ma en garto yeena so jomiraɗo haaji to Niger 11 jamburu wasi fittandu mum taw koye jangu seɓɓitiɓe mbaɗi nguɗon jangu hakkude keeri tati woni keerol leydi Mali kame leydi Burkina Niger ɗum noon waɗi koye wuuro wiyetengo bavi bangu ko toon ɗum waɗi ngon jangu woɗɗani keeri tati ɗi ngon noon yooɓi ko pittali jamuren tato yahannoɓe booli mumena to leydi Côte d'Ivoire mandittare landa Laurent Gbagbo PPACI taw kadi ko mawninde manditare ko darni kan landa wonande koolaɗo kuuɓala landa ka darmana holliti ñande sappo ñande holliti toon to 13 ville wonande kanko Laurent Gbagbo maɓe gembumoji e sumgoji 2025 beele o wonta hoorejo leydi Laurent Gbagbo kañumne añani ɗum wiide porte parole landa maɓɓe ka jaagoɗo transport Amadou Kone mo leydi Côte d'Ivoire comme directeur Air Côte d'Ivoire ne tawe to France to Toulouse ɗum noon ko jaɓɓadeɓe ñalawma janggo 25 octobre ndiwowa kesa Airbus maɓe mbanno commande to fewni ɗum ko galle pewnowo laaɗe mawɗe ɗum noon ko Côte d'Ivoire oɗo sahane ɓeydo yacinde golle mum to banggue weeyoji e to banggue laaɗe diwoje Burkina Faso hoorejo leydi keso toɗɗaɗo woni Polinaire yaltini konngudi mum hanki kankon Polinaire o hollitti wonande 25 jagorɗo ɗum ɓurtinini leydi Burkina Faso ngol woni goo haalande makko taw o haali ɗum koye radio privé o holliti 25 jagorɗo ɓurtini leydi ndi kono kadi maɓe gustu kala ka ene wiye jobdiɗen jagorɗe saabu leydi ndi ene sohli ngaalu kono ne kadi leydi ndi ne sohli gollotoɓe o wi noon koye radio Mga o holliti ɗum ko ñalawma hecci hanki o capitaine Ibrahima Traoré hoorejo leydi ndi oɗo saha mo ganduɗa guila ƴetti leffol laamu hay goto yiyani yeeso mum ko kaggol waɗata woni tan ko kaala mum waɗata waɗi batu mawɗo no fewi ñalawma hanki o hakkude makko e commandaji leydi ndi gam sembolindeɓe andundeɓe transition leydi ndi no yarata leydi Ghana ne ɓeyda jokkodiral hakkude muɗum e RD Congo